Assalamualaikum. Saidu. Airport. Reno corona ha joni mi wala hidum. Ha joni yaltay. Ha joni. Corona. C'est y a beaucoup de nangue. Ada selli. Mashallah. Badday tampere. Yimbe galle. Wallahi celli kam. Min gaw jonno do fama gaw jogorno arde do joni ga telfinga wuyo hayti arde ga. Wallahi an ka guerrier. Min ko dum wili ma kadi dum beydi addude. An hala rewbe tan kalta. Oui. Parce que Hammadal non ciakne dum feere sabu Hammadal bandu kam ko haadi rock mi anda o boni ko no bandu ma haadani jonno ka geri walla mi bayda ma nde holde bay Maryam adon Maryam bi hawajo o Maryam jahon wadini yo dawlel naajo justement barandim gandal gaw tinno walla mi Maryam mi mayi walla ma Maryam kala ne dani ko kanko miijoro wona Maryam tan cohluda Maryam tan a sohlani god so hebi Maryam hay goddo mi sohlay joni Maryam so rewan do joni mi nela re moko ya galma baddamu do saydu mi wi mano joni wona jam gongel ben tello oto e ben tello Maryam nana joni on burni ulo burni nene arga ala burnu tumude arga yan burnu tumal Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Mbedda? Sel. Mashallah. Alhamdulillah. Modum? Adde. Jam tan? An komana wayri arde ma wayri yidam kay. Madam Mbedda. Wallahi dedo bala farandi min jinno programme. Mbedda Sel. Moy wona dum. De bal fo mburi no yidam ga. Kon ando haaju gora. Hammadal odo sekla modo sohna Maryam. Hammadal sehel ma holo? O jori do sohna Maryam. Jodi do? Yeah. Ala Seydou hartu ngurba. Seydou Maryama burbe odo notimu notek ala hal non biya o notudo Hammadal yo comportement mo ko mara yandu? An. O wona neddo wala. Arandi Seydou meda hasidade wona dum do hasidade. Mami yakam hasu nula mama. Madam bubri nangade. Kono jabata nder andi. Ya yo wat ko bima. Bubri nanga. Bayni bida mi biya wallahi mami yak. Angara. Wat fadam yam jew ko hala. Ngonduda. Am nena yewayta. Ayo der nam do inagi arial haljala kala sana o badana chef de ana hengi an walses ala na mi yebi kam walses am kala sana o mi gamer andi o no handa usti kam sax tinno war yimbe be halal mi halande say on nodri kam an ko sababu ma on nodri kam on sus nodri kam mi ko wulat o mi mar an debu an ko min halda ay bana o tinno hedem halam ma o do jodi do sey darani ma ko mi sigla en même temps wayri yidi men so mo ni no mi amin nodde mam nota Hammadal mi gam bi mana halda hay Hammadal wi horo jo hay sa halda Hammadal ko problème ko jodade ko halde mi problème So ari. tan haldade mo jon ko kalami Ko kalta? So ari. tan wi mari yidim tan so wi ko sababu ma hatta kam yatam tin ya safale ya kam mi yehi kam yettini nunal ma mi yimi aro no kono debani jabdi ayo mo dukko o wi o mon aro non O manar? mbasa wowde non O manar kay o manar Maryama o manar kay o montanat wallahi assalamu alaikum Maryam Mbedda Ala ko wonti ak mbada don zeppe kenyo ko ni hal haji Maryam ala wana baro koy hal haji Maryam parce que mi melata bangon bodi bangon wadne nebam sirme tan bon hal haji Maryam Sel Saydou njawre ga mari yawter famille masha Allah alhamdulillah Maris ayo do seklam nawdum jam tan Sel o seklam wite Hammadal so aldu gongo boyi halde hala maga ko anderan Allah hoddiri birtuda do woni jusqu'à do min marani goldum emin benna der min gokmo non dibbe jawron do quoi Hammadal yo won dum do yimbe der Saydou njawno benna der Maryam Mbedda Maryam bab hal haji Maryam darti non kon kay mi hedo min nana Sel jetterda dum foto way kam do yettade yo jettade ay hal haji Maryam melatama ni yumma wiite gati wiidiri ko hawa jaw wallahi ar selli wallahi yumma koddi nena men wonno dum wona haajam hal haji Maryam wallahi de comportement kam mera andam ko xebi jongo zaman yimmi ngono mera ana la dum ala nunne yo comportement yo botiti ala mi ngi kom nangiri Allah donam ko cirade mi wallahi Maryam an jour dum don wiide wallahi indo odo min garino aysar min inde aysar min jawdi balir kurum hirsa hay dum jawdi salimaji ala an
an ko no dirda hamdo ala man hala ñol mi ya Mariam so nati chahan hakku ndame Allah mbime kala mbime mi ne jaltume mbeddaji di ay ko ngalam nyamangal ngal wonat ko wiide Mariam nan ko ngalam nanal wonat ko wiide njaay jam maaji fomo Allah addi mbaldani ko mijoji ma mbime e koydi ma bari yenena hay gor humpa yiddame ma sinno ko saga Mariam horma mem tam hal haji ma bariya enen dum hokkar kam horma mem tam bimam hal haji ma wala biya ayo mi halima tay gong assalamu alaikum e ngonani yidde endana sagar yom teeri meri enen hal haji ma bariya ne yidde ko woni mi man ko nyandor galam sumi halde debram min Hammadal ngonan koy met sona rogo nena wala min rabam hedi bebe kala mo kaldu ngonan ko met mo sik ranko korti ay mbara non chef de bande ko ni dum hal no dirda ham do kal mbira ay jimi gurde minema amour kannar hay sinno non yidi dajjit kannar yo Allah dandam gurdima am kannar min hemi jodon wase ese budi mi resintire ma an miranda min accitam fom ari do haldima min burbe mum comporte burdum hakkil burbe fofla mi haldere mo sagono ha ano yidam ada yimbara do jodde mar hala kala sana yi awen non décharge ko ni comme dadda ko korte ay sut menni min tirwaye ay sat halt kaldata koy mayen enen min mona ko yintirma de la faj zekki Hajuma jingal je t'aime I love you ar ngurden amour kannar saka bujar yandir douche say way awr yam way Hammadal anga mar ya Hammadal coupe me rappellement hor hal coupe me rappellement afami al aduna hor aduna be mi wirma be yidim yidam kal Mariam mbir yiri ngurden kan mi anda korle mi anda ko korte mi anda o pone ko woni kalne kalda me dama koy beet ay Hammadal kaldo ay an halama ma hale an yow hanki jam 17 chombo ana ronkana mi agas an Hammadal an sabi mi anda ngurna madamul korte so haldu gong bandam ne haade bandu go woden ne wodi min kam mi jabi an kam haade bandu kam ko gong pourtant an so hadda a bandu ari hakkuna min e mako an foti haadede min comme jontare comme boga oɗo fel connu haalisa hey oɗo tuuɓe oɗo coston connu ko l'argent fo pour yo rewɓe jiɗam kono hay ko yidde wona e comci walla wona wonde boga yidde ke bandu wonat kam ge banma min kom baleji kurum gorko cofɗo joni comme liggoroɗo ka liggoroɗon ka jiɗɗo yaltu diine walla ala mi habbanmo tan yo yidam Mariam il faut yidami Mariam wawa yaru ni nan woɓɓe nawa wawa Mariam Musa en ɓe huuɗaɓe Abdallah en en goppami o ɓen jani ene jaa Musa en ɓe ko bangi men ƴew haala Mariam woppu ɗum joni mboɗo jogui miñam goto nan galle wiye Polel jen mo hokkuma gurdon onon ɗiɓe fof on haɗaɓe gurdon jaɓara ganmi ko timminde raccord min mi wona Messi mi wona Chris mi wona Griezmann mi wawi wiide mbe timmindo raccord uji a timminta raccord so tawi Polel wi laran wonata ko 20 raccord 20 ballon d'or wonta joni jeehe an e Polel mon gurdi c'est sûr so yo yiɗa kamata fiyam so yimi yiɗam mi fiyamo ha min ga hankkadi heddiyam ko debbo Salim tan go piggal ala Hammadal ala yeɓe jiɗam pal force wona kamɓe goma neɗɗo woynaɓe tan neɗe jiɗa ɗum neɗɗo aɗa wawi woynu ɗum tan wona piggal yoɓe jiɗam de woyniram konngol ma mbiɗa yiya endanaɓe gorne haalde debbo tan so debbo Salim wonata ko so debbo Salim debbo jaɓa ha ɓoy so debbo wona woy ɗum wona ɓerde gorko muccanmo yo jaɓ pal force so Polel Salim mo muccumo yo jaɓ ɗum prise kere wiyete prise kere wadde ma conna ɗum prise a sodanta ɗum prise ɗum joni yimɓe no gonda joni déjà joni jomum gorko woni huɓɓinde wonki debbo Polel nder gal mon ɗo nder gal won jeni ɓenne nder
ala nottumo ɗo min kay nder kay hankkadi mi yiɗa ya nder nottumo ɗo tan polel ara min ndiwa konko polel min kon pol wi polal nan ɗo joni ala o sabma hannde wawa hottude taw nder mi heɓani o sabma wawa wonde walla Saydou faɗa ndara polel ne wawi ni ɗo ko affaire mbeddo Saydou nottumo o manara nottumo class o manara ƴeew ay mo tek mo rek pour hirde heño Polel nan ar joni heño mi heppi faɗa wara sugulel noon ɗon polel hollu min Polel mbiya non leppol ka jawɗen walla Saydou Saydou o mbiran miñat hokkam Saydou ndeysaan ko gilli ay o wettima Seydi namuna la mala raw mbëggeel ku am jam Seydi je t'aime I love you Saydou mbiɗama hoora paɗa o welti mbiɗama hoora min somi haaɗama mbeɗa foti haaɗede kono on hande haaɗede Saydou Hammadal paɗa ɗum ɗo ɗum o paɗum nereto Saydou mbiɗa hokkami Saydou kara ko kara ɗo mbayatu on yimɓe fof he so mewridi wofi gujji ɗum ko gacce rawan minan foti salade man aɗa wayi noon nokkos ni la ilaha illallah awon Polel eram boni debbo jontaji yirmami yarani deɓel hay mi yiyan kam kadi nani kam aɗani so élevage mo yimaro kumayo mi an poɗɗa takkinede ko mbalis poɗɗa takkinede ko mbalis an walla les animaux seɗe jaa ndiwda e mumen heyde kam poɗɗa takkinede ko peew haaju ma ɓuuri ko ndugura o mbeɗa haalda e mum haaju o so haaɗam ne foti haaɗede Polel an ka nereto Polel an ka neretemo Hammadal pourtant mbaɗa yooɗi de ay machallah Nena saran bedemi marane yo